musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere fenjay ɓataake bindaɗo mawbaare 6 colte hitande ujunnaje 2022 ɓataake men cariika kala talata eɗen kewi addude yewtere cariika taw ko actualité ji gonɗi e nder windere ha tenti e nokkuji gandaɗi teskaɗi ko wayno nokkuji meɗen hannde noon jubbaten seeɗa koye actualité ji guuraɗi oɗo saaha mo gonɗen. weltade ko hunde mawde mettinde ko hunde mawde sa weltima hollir yimɓeɓe mballuma weltade sa mettini hollir yimɓeɓe ngara kadi mballuma non jaltirɗa ɗeɗon mette nde tawno neɗɗo ne welto ha ɓurta maaya neɗɗo ne welto ha ɓurta faɗɗo neɗɗo ne welto ha ɓurta haala ko wawa wadde ɗum ne hefto hewɓe saabu eɗen gandi bambaɗen takko sarama walla ñeñone takkoma walla gawlo takkoma walla daña ñalawma belɗo beltoɗa ha ɓurta kaala ka wawa kunoɗa ka wawa taw ganduɗa ko belema tagma haalde ɗum taw ko belema saabi ha kalɗa ɗum neɗɗo weltoto ha ronka jaggude hoore mum so ronki jaggude hoore mum noon haala kala ko ari e hunuko muɗum musibiti ɗum ko belema waɗata noon neɗɗo welto ha fofandu mum daro maaya neɗɗo welto ha ronka haalde ha ronka wullude woni hen belto ndeeƴa woni hen belto gonay amde woni hen belto gonay woyde woni hen belto gonay jalde woni hen belto gonay fettade fof ne hen saabu en jii ndiɗo kuɓeri ndi Sénégal gañi won mayɓe wariɓe ko weltare en jii won gañiɓe hen gañiɓe ko weltade won ɓittaɓe won wujjanaɓe won jooɗiɓe guila ñalawma ha nangue muti ñamani jarani fof ko weltade tan fof noon ko yidde leydi mum yidde continent mum yidde koddiɗo mum kala ko neɗɗo waɗi waɗiri ko yidde en jii ko wayno hoddiɓe leydi Sénégal woni hen belti ha ɓuuri ni Sénégal naɓe weltade deke firti ko ngal koddigal koko jangga neɗɗo yo yid koddiɗo mum neɗɗo yo yid koddiɗo mum ɗum koko jangga annabi men sallah sallam koko jangguini en ɗum neɗɗo yo yid leydi mum koko jangga annabi sallah sallam koko jangguini men ɗum firti noon leydi ma so dañi belema a weltoto leydi ma so dañi mette a mettinat mette ne jagga neɗɗo ha maaya mette jagga neɗɗo ha faɗɗo mette jagga neɗɗo ha wonay mosde neɗɗo mette jagga neɗɗo ha anda e hoore mum wona yaade ne haala e beddaji fof koye ɓernde papde koye ɓernde ɗum noon ko Allah tagiri noon neɗɗo o enen noon goto men kala yo andu neɗɗo andu hoore ma jangga neɗɗo o ganda saga nde welti wonko haali ko aha wonko foti wawde wadde wonko fotani wawde wadde an neɗɗo o an andata ɗum so mettini kadi wonko haalata eɗo mettini ɗo ko an goɗɗo o foti ñawde ko haalata ko beete ko haalata ko o ko ni hen o wayi walla o nani o wayi beete ko haalata ko yalti koye makko walla ala wona e makko yalti saabu so yeehi haw serte ɗum oɗo fitina beetomo anda ko haali ko saabu neɗɗo ne finna gaaño ha ƴiƴam wona yaltude e ɓandu mum walla gaaño ha woda ko gaañi ɗum ƴiƴam ne yalta taw tinani so yeehi noon ha deccoyi lootima ha janggo e mum tina ɗo ne muusa tina ɗo yaltini ƴiƴam tina ɗo ɓortima ndeke firti ko tinano ɓayde o tinano nden gañande o wawa tinde ko haali ko ɗum waɗi noon mbiɗen neɗɗo kala ko deftere sa jangi ɗum tan a wawat ɗum paama ɗum aɗa wonde neɗɗo ma o mettini o haaɓi
a haaldemo ko tan o wanji mette makko foye dow maɗa andu wona an jeeyi mette ɗe wona an jeeyi mette ɗe mbasa anin ittude mette ɗe fof mbatta e makko hare wona hakkude mon nde siltata tikke e mette gona hakkude mon ɗe gasata firti ka jangganimo neɗɗo welto ha ɓurta wi min mami ittu ngaari mi rokkuma walla mi rokkima oto walla mi rokkima naggam ko beltiɗe oto ɗum e haqqille ma yimɓeɗe kewi haalde tindol seydina ali gotol somi juumani ñagotoɗe meeɗi arde makko mantimo ha ɓurti oye mi rokkima ɗum nde yi ha gasi on fayi hirndude oni on patmide ko dukkuɗam ko wi ala a weltinam tan beltinmami beltinɗami koye ɗemgal ko kalɗa em ko mbaɗa andi ala e am woni hande won e laɓɓinoɓe men woni neɗɗo garowo ne laɓɓinma ne laɓɓina ɓandu ma wima ko ni mbaɗa taw aɗa a yenana hoore ma yettaki ɗon woni ñeñɓe men wamba men woɗɓe joom aɗa andi arade ma haala ko ala e ma mantuma ha keɓa dow sa weltima guitta dokka ɗum hono noon on weltinimo haw welti to banggue wiide ko an ɓuuri o an wawi o an wayni an watini ha o welti on wi mi rokkima ɗum haw welti on faye hirnude wima hankkadi ko dokkuɗami ko addo wi ala a weltinam tan beltinmami a weltinam ko kalɗa ko ala yam beltimi jimmi wade noon minnene ko dokkumami ko mi ala ɗum annene beltiɗa ɗum noon firti ko musidɓe tedduɓe neɗɗo kala ko deftere neɗɗo wonko haalat aɗa andi o wawa teni haalnimo ko weltade neɗɗo wonko haali aɗan ɗum wona kanko haalnimo ko mettinde jangguinɗo yimɓe saabu gandirta ɗum ko neɗɗo ne welto ha maaya neɗɗo ne welto ha weddo horme leydi neɗɗo welto ha fukkoye leydi saabu en jii ɗum saabu neɗɗo ya ha ngabbay dow étage towɗo ceɓɓitel wona toon so yani ko maayaw kono waɗimo toon ko beltiɗo o wondaka so yani neɗɗo welto ha daro yeeso oto dogowo doole wondaka so oto yiiɗi ramisomo waramo neɗɗo welto ha yejjiri yumum yejjiri bawmum yejjiri hoore mum ko neɗɗo way noon o beltiɗo haaɗi ɓe mayde e oɗo hen no mettinɗo haaɗi ɓe mayde kam fawɓe neɗɗo goto koye ɓernde tan serdi o ko beltiɗo on wawi mayde ono ko mettinɗo on wawi mayde ɗum noon moni men foof ene jangga ɗo neɗɗo o sa jangguiɗo neɗɗo o tan galleji ɗi beelat galleji ɗi peewa dewle ɗe nani gorko hande nani ko joom galle ma aɗa andi o ko mettinɗo sa haaldema o haala konngol bongol sa haali o ƴatto sa haali o haala konngol longol andu ko mettinɗo ɗaccamo ganda wonani o way so weeli kono so tawi ko haalata ko anni aɗa gurmo aɗa jaabo ko mettini ko fof ɓakka ɗum e dow ma haare wonta hakkude moɗon bonna dewgal mon fuusa ɓesgu mon tardina mon e gurdam mon debbo one ko noon ñande wo mettini an gorko on dentoɗamo wona ñande kadi jomin belti kadi beltoɗen denden beelemo sen metti denden metteɗe gorko men fof ƴeew ittande goɗɗo koni hen woni gurdam aduna musidɓe teddu ɗum noon Sénégal weltima hoddiɓe Sénégal kala beltima yo Allah waɗan en oɗo hen beelema moƴƴo ittana en fitinaji ittana en musibbaji ittana men leñamago ittana en kareli waɗa men jaam kono musidɓe tedduɓe gande hande football wonti hunde mawde e nder rendo football wonti hunde mawde e nder rendo musidɓe tedduɓe ndaron leydi Sénégal seeki leydi ndi ko dawrugol seeki leydi ndi ko leñamagu less hayso jomin ne calo ene jaɓɓani mbiya wona ɗum kono en teskima e ngel ɗo henno kawgel nde Sénégal wiya hanti hankadi woni champion d'Afrique musidɓe tedduɓe en jii ɓiɓɓe leydi ndi kala jejjiti leñamagu kamɓe kala ɓe goni kamɓe tan ha e hoddi mumen kala mo jiiɗa pop ko beltiɗo ɓen dawriyankoɓe hettunoɓe banggue ne ñiŋa nde nodda ngari kamɓe mawɗo leydi ndi way kono caɗele meeɗa wonde ɗon ni kamɓe kala ɓe belti musidɓe tedduɓe sa ƴeewi tuggan ma tan ɗo woni 18 heures walla 17 heures nde laana mabɓe e jippi nde laana mabɓe juri ɓe certe mawɗo leydi ndi bisuji mabɓe pokkiti ndaara tan ɗon ɗo boowal laaɗi diwoji ngal yoof ha fayen ma palais présidentiel gale laamorgo ɗo ƴeew tan ɗo so tawi a ƴetti oto 30 minutes ɗo a yettade
ɓe mbaɗi kene foto wonde no foti waktuji tugganma tan 18 heures walla 19 heures ha fayanma 3 heures de matin jomini donc yettade musidɓe tedduɓe allah yimɓe hewde fof koko waɗi inonde holko saabi ɗum belema ɗum ɗo henno football dañi rendidinde yimɓe kala waɗi ɓe yidde wotere ɓayde ɗum ɗo henna ƴeewama tawama ndekene wawi rendinde yimɓe leydi kala waɗa ɓe belema goto waɗa ɓe neɗɗo goto eɗen gandi ɗum ɗo henno wona hunde fonde waɗede caggal foti ko toppitede moƴƴitine saabu holɗum ene wawi welditinde ɓiɓɓe leydi kala ne wawi addude jaam e leydi ne wawi addude kawragal e leydi tikkodirɓe ne mbawi ittude tikki mumen ɓe jodorno ko ne mbawi joddade ɓe kaldata ko ne mbawi haaldude min mboɗo jippo e gallamen mboɗo doga mboɗo wulla pottumi e debbo goto tan sasti kam jaggimi tan nannimi hakkude juɗe tan sasti kam no rondi kam woni wullude anda kam mi anda ɗum ayi firti an kadi ni komin goni neɗɗo goto minen jiidima e baaba min mi dañi ɗum ɗo sinno hannde ko buuye so en gonno hannde cikkata ko ɓayre mumen dokkiɗi men ɗum taw ala ko belema o welti tan o sasti kam te ko cukalel tokosel ne yooɗi ha maayi ayi ndeke firti noon ko moni kala weeɗa goɗɗo jungo moni kala yiɗa goɗɗo ɗum ɗo foof noon musidɓe tedduɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duwano mawɗo leydi sénégal hono Macky Sall ma an ka kisal tan ka maayo ka kisal Macky Sall ka maayo kisal wonande Afrique wonande Sénégal ka jam a heewani haala ka jam gollotoɗo tene kadi a wona neɗɗo jaltuɗo needi a meeɗa haalde konngol ngol yimɓe teskorima ngol ne yalti needi a yaɓɓani jaɓɓal coofngal ha halifaɓe teskaɓe e nder leyɗele meɗen mbi oɗo lamɗo de no wayni fewani a wona jaboto ten ka suka tokos lamɓe aduna kala ne kormima hande hol leydi ndi yiɗa gona lamɗo mum so wona haaside mo yiɗa hoore mum e nder leydi sénégal ɗum woni no mbimi sa wirtima e maayo ene huɓɓa jeyge hono mbatta a jaggat leɗɗe ɓeyda hen walla jaggat pétrole mbaɗa hen walla jaggat gaz e hoore mum juppa hen saabu eɗen gandi hande gaz walla pétrole jaltowo e nder maaje kaɗɗe eɗen gandi ne waɗi caalel dow ne wanna dankel dow dankel ngel ko jeyge yaltat toon e kala saaha so tawi on pétrole sumi holko ñippat ɗum beele ko maayo geñgo walla ala ko goɗɗum firti ndeke musidɓe tedduɓe ndiyam ñippata jeyge holko ñippata jeyge ha sidi haɓata koye hoore mum ha sidi haɓata e allah saabu allah heƴani aduna fulɓe ne mbiya ha sidi haɓata koye allah neɗɗo wawa habde allah mo ganduɗa kam woni fofandu ma kam woni nanɗe ma kam woni jiiɗe ma so ñoƴƴi jiiɗe ma ɗe yiyata lawol so nangui ɗemgal ma a haalata so nangui fofandu maɗa ne senkimiɗa a ubbete on a wawa habde mum haaside haɓata koye hoore mum saabu haaside ñamata ko balɗi mum haaside ñamata ko ɓernde mum haaside foññata hoore mum Macky Sall e laamu Abdullaahi Wade hol poste mo Macky jogaki woni premier ministre jiiɗa haalde ha laaɓa saabu jomum koye golle woni hoorejo suudu sarɗeji leydi sénégal woni premier ministre woni ministére de l' intérieur woni kala ko miijiɗa kala poste mo miijiɗa e leydi sénégal Macky woni holko waɗimo ɗum ko cuusal makko e nunɗal makko e peewal makko kono wona yiɗedemo de ala ko golle makko saabu so gollotonoko o ɓurani ɓiɓɓe leydi ndi kala ko golle makko e nunɗal makko e gandal ko waɗata koni moƴƴi on hoolimo waɗimo ɗon on hoolimo waɗimo ɗowowo guinol campagne mum nde yiɗi ƴamtude laawol ɗimmol e gardinde leydi sénégal ɓiɓɓe leydi sénégal foof dokki Abdullaahi Wade yo laamto leydi ndi gam kanko Macky ndeno fayi assemblée nationale Allah rokkimo wonde hoorejo leydi sénégal ndaare jammo adde leydi sénégal hande sénégal ne jiya e nder leyɗele afrique ɓurɗe faɗɗude bo wallaɗe diwoje woni aéroport jeehe Blaise Diagne ndaron hande sa naati jam ñaaƴo ndaare boli filte molte autoroute ila Touba jettoɗa Fouta ko ɓuuri yawde ndaara lawol Ndar ha fayanma Bakel ndaara ila Morfilo Dande Maayo ndaara lawol Dakar ha Tambacounda ndaara lawol Dakar ha fayanma Ferefeñe ha fayanma Manda Douane kala hen ɗo ndewɗa musidɓe tedduɓe laabi ɗi kala ko pewɗi
ala hen fof lawol bongol laabi ɗi kala ko moƴƴi haalaka noon laabi goɗɗi baɗaɗi hakkude gure e gure e nder leydi Sénégal ɗum hande holmo yiyata ɗum so tawi yimɓeɓe goyata ko maaro ne seeri yaare moyi leydi ne woodi ndiyam ne woodi a jooɗima Dakar a jooɗima e gure mawɗe ho maaro ne seeri yaare moyi suuɗere moyi sa remi seerata sa remi mi remi goɗɗo remi seerata minen foof sen ñappodiri e nder nokku goto enen kala e mbiye guure posuji men maaro seerata hande sénégalais wiyata sénégal ala boli sénégal ala courant sénégal ala ndiyam sénégal ala ɗum wiyata tan ko sénégal maaro ne seeri guura ne seeri mais pourquoi guura seerata par ce que en jaɓata rem en ndemata makka en ndemata maaro en ndemata beele donc so tawi en ndemata ko ñamaten alay saago en jiggoyto riche nde wonno himme mum e hammu mum fewnude kaɓirɗe bomoje windere haɓe jejjiti remde ko aɓe ñaama ndiyan kadi ha ala ko heddi sona ɓe guuri ko jiggude ko ɗo hen Amérique dañi tafde politique ngam wattude jokkodirde e mabɓe yeyde to banggue guura ha wawi feccude union soviétique ha goto mabɓe kala yeehi bolol mum ɗum noon firti ko alay saago en ndemat sa naate Dakar hande ɓurno sattude yaade ko ɗon weeɓi yaade laabi filto molto e kala banggueji courant ne timmi kuppata tene duuɓi ɓennuɗi nden guila laamuji ɓennuɗi courant meeɗa wodde leydi Sénégal hande tileji Sénégal kala kay soko cukalel tosel jooɗi ko wela haalata démocratie total ko jiɗɗa kaala ko jiɗɗa mbiya ala heedi heeda ko fedde tokosere wootere tan wonde nder leydi Sénégal ene woni réseaux sociaux ne woni banggueji kala ne haala mais koɓe kalata ko kala kamɓe hande soɓe jooɗima ɗo ɓe mbawa umminde hay dara e ko mawlidi Sénégal o waɗi ko ɗum noon musidɓe tedduɓe hande Afrique hoolimamo tottimo o woni président union africaine kala 55 leydi hande kanko ardi ɗum e nder Afrique jiida e leydi makko ndi o ardi ɗum ko go ɗiɗi ñande o ardi ɗum nde kadi leydi makko woni champion de Afrique to banggue foot koyngel kanko rokki ɗum sembe hande o hol leydi ndi yiɗa waade no Sénégal e gollede hol lamɗo hande mo yiɗa ñembude lamɗo leydi Sénégal Macky Sall neɗɗo woto won haaside ha huula haalde gonga neɗɗo woto ronko haalde ko jomum golli addi jaam e leydi kala ken adda fitina e leydi o dogat ɗum ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna ene jangguina men ko heewi yeehi ha yettima e nder galleji men so neɗɗo woni jaam e nder galle dokken mo jaam ha e nder galleji men aɗa e neɗɗo goto kanko woni jaam galle o kanko woni nafoore galle o kanko woni miijo galle o jiya tan fedde woytere yalta e galle he walla neɗɗo goto añamo ha ɓurta kala ɗo jooɗi kanko haalata accanam kaari minen jiiɗima baba kono kaari waɗaka barke kaari minen jiiɗi baba waɗaka barke kaari ko kawam kono waɗaka barke taw noon wondi ka donkuɗo yiide ko waɗata ko o ñamminte o yarnuma o logement a yoɓata courant a yoɓata ndiyam bamma nan ɗon honnuma a yoɓata ndiyam a yoɓata courant a yoɓata ñamte ka gorko mawɗo mawne kam wanma a loge e nder galle mum aɗa hoɗi aɗa jogui suudu aɗa jogui télé e radio aɗa bonna courant aɗa bonna ndiyam aɗa ñaama aɗa haara teɗe mbiya jomum nafata so tawi ko an wonno place makko mbete ma nafma hande ko nafanma ko jeehe ƴeewe e nder Afrique kala nde tubago warti e nder Afrique holko wartinimo ko deux choses gueɗe ɗiɗi soit o jogui ko probléme financiére ma ngaalu walla ko dañƴo gacce mawɗe o wawa wuurti o wara hoorema kono ko ɓuuri hewde e tubakoɓe waroɓe koyemen e nder Afrique ha e wartotoɓe nokkuji goɗɗi kala ɓuuren hewde ko caɗele haalis saabu e nder Afrique enen en ngala ko wiyete kolosar en waloɓe beddaji neɗɗo waala e bedda taw ala ɗo waali en ngala on sonata ko hangaɓe men gara e nder beddaji men tawa neɗɗo ne leeli ala ɗo waali wona Afrique central wona Afrique de l'Ouest mi anda Afrique de l'Est kono ɗiɗo Afrique aji ɗiɗi gandumi ala hen
so wona taw ko neɗɗo mo heewani hay on ne kadi jinna mum donkana ɗum ɓe nangan wo ɓoccita o doga kono kala nde enen goto men wooti ne joguiɗo waali saabu enen eɗen mbawi ñokodirde e nder koye men kono to banggue tubakoɓe ɗum ala sa ala poste a ala golle ka kolo sar mbalta koye mbedda a ala famille ma wonda kama kamɓe koɓe jooɗi leyɗele ko kala koɓe jogui juɓɓudi ko kala koɓe jogui luwa ko kala kamɓe sa ala haalis a wurata a wawa wuurti gurta koye mbedda mbalta koye mbedda lototoɗa koye duusuji mbedda so tawi yiiɗa walde e mbedda joɓa ticket métro keɓa caggal ɗanoɗa ha kemmila jippoɗa c'est tout. Sa yiiɗi ñamde paya e poubelle woni mbalis won jaggoɓe ñamde mbaɗa e mbusuji kaɓatiɗe walla mbaɗa e mbolyon kaɓatiɗe taw salti o memata ɗum itta ñama ɓenna yabolol mum walla saɗa jogui quelques euros nata e nokku walla dollar ñama ɓenna jaaha voilà c'est tout. enen en ngala ɗum deke firti noon e nder galleji men he oɗo henna mawɗo jooɗowo ration galle o hokkumo respect par ce que kanko ñammintuma yarnanma logement kono dommage mbaɗen kono yimɓe haasideji ni sahaji ɗum yo iw ha laaɓa ka baniraɗo debbo ka musidɗo gorko ka gorgolaɗo ka bandiraɗo ko mbawɗa wonde foof enen fof eɗen ɗo e galle eɗen gandi enen fof eɗen ñaama eɗen jara kono en ganda to iwata holto iwata koye kaari duwonoɗen mo ñagonoɗen mo Allah moƴƴere mbasen bonnude inde makko omo wawno wasde wadde felore ala hen neɗɗo ala droit wiiden ñammina ɗum foof wona ala non ala ɗo jangga ala ɗo winda wiyede ya jogo galle foof an tan goto no mbatten ni ko yidde e rewde ko tawɗen ko musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe yo Allah subhanahu wa taala ɓeydu ballal e nema e nder meɗen so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñjay ɓataake men cariika hannde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallanen